يا نور الهلال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Innde am Jafar A. Abubakar. Insha Allahu ta'ala mi waɗan bayani e dow daraaki lewru Ramadan 1443, insha Allahu. Jummaare waroore laatan 29 lewru Sha'aban, wato deydey e 1 lewru April 2022, insha Allahu ta'ala. Lewru Ramadan heɓoto ñande jummaare e wakkati Nigeria, njamndi 7 e minti 24. E Makka, agogo Makka, njamndi 9 e minti 24. GMT Universal Time, njamndi 6 e minti 24, insha Allahu ta'ala. Yaaki mangariba, lewru man maran awa 11 e minti 16, especially Abuja. E Lagos, awa 11 e minti 32, insha Allahu ta'ala. Nden naange yanan haa Abuja, njamndi 6 e minti 40. E Lagos, naange yanan njamndi 6 e minti 56. So, insha Allahu ta'ala, mi ɗon hokka shawara, useni ummaatoore Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wurto laara lewru Ramadan ñande jummaare waroore. Yimɓe ngurti law heɓa ndaara yanugo naange, heɓa babal boongal, walaa leɗɗe, walaa maadi, wato a heɓa no a yiira e naange yanata. Dalila min hokkata shawara deydey e naange yanata ɗo, ngam lewru man to wartan nde ma, lewru man ɗon ɓadi naange. Iza ko wuttudu ñaamru deydey e naange yani, ko wuttudu narru deydey e naange yani, ko directly sama dow e lewru yani on. So lewru man dayindirta be naange on. To lewru man to ndu wi'ama ta Allah waɗi a yi lewru, so a hokka detail maɗa, a hokka innde maɗa gaba go'o, a hokka adresse gelle maɗa ko wuro maɗa, nden bo a hokka telephone number maɗa, ngam committee tokkan ƴamu ma. Ngam majum heɓta lallai ko lewru a yi lewru man, heɓa information cahiɗum, ngam ɗum hokka sultan shawara, ko bo ɗum hokka mo report, hidde ko waɗa announcement, ɗum tabbitina lallai, lallai lewru man yi'ama. Ngam Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi, "La tasumu hatta tarawul hilal, wala tuftiru hatta tarawul hilal." To cuume sey on ngi lewru, to bo acce suumaye sey to on ngi lewru. Useni yimɓe wurto laara lewru ñande jummaare to Allah waɗi e jam. To ndu yaaka ñande jummaare bo, wato ñande asawe, naange yanan haa Abuja njamndi 6 e minti 40, nden bo lewru man also yanan njamndi 7 e minti 10, wato detail information haala lewru man kenan. So useni yimɓe waɗa ƙoƙari habda wurto laara lewru. To ɗum yi lewru man, alhamdulillah. To ɗum yahi lewru bo, sey ɗum cika Sha'aban 30. Nane ma Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi, "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi wa in gumma alaikum fa akmilu iddata 30." Ndaare lewru ñande 29, to on ya'ayi on huɓɓina Sha'aban 30, insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah hollu en suumaye jam. Alhamdulillah.